musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam lalloɓe e nder chaine men Tiitoonde TV. Mi salmini on, mi juurima on, mi ñaguini mon guena moƴƴere onnen kala e kuuɓal. Mbiɗo ñaagowo gueno ne vidéo mo tawa toon e dow jaam, taw kadi ko jaam duumiɗo ndenden jammo. Ko ardi foof hande wona wadde chronique walla wadde analyse tagi mi wadde oɗo vidéo. Tagi mi wadde oɗo vidéo ko jarnude on. Tagi mi wadde oɗo vidéo ko haalande on holko saabi mboɗo waɗa ko mbaɗanmi ko e nder Tiitoonde TV. Nde tawno fulɓe ne kewiɗe kala mo suusi koko ñumana, kadi kala ko jiiɗa woodi andu wonda ko sabu waɗi sababu, te kala ko sababu binani moƴƴani ko ɗum waɗi noon ha sabude hutara. Musidɓe hewɓe ne mbiya wonde mbele komi journaliste, sababune wonde chronique aji ɗi mbaɗanmi ɗi, sababune wonde actu mo mbaɗanmi o, sababune wonde information ngaji ɗi tottirtumi e nder ɗemngal ñiiniwal ngal. Mi wona journaliste, kadi mi andani boom holɗo journalisme jangate min Ahmadou Koumi. Kono noon ne tawno ɓurɗo wawde toppirde information fof ko ɓurɗo wawde rewindade information. Ne tawno so tawi a andi information ɗo yarata, information hono woori, information holno woniri, te kadi holto mbawata hebde source uji laaɓɗi ngam so tawi a haali oɗon information hay goto ittata hen hay batte. An so Allah rokkima fartange wellitade konngol, aɗa wawi tottirde information, aɗa wawi rokkirde information. Ko ɗum saabi noon joguiɗen kiram, ko kiram nanni en e ko mbatten ko. Kiram holko tagi en jogade kiram, saabu ɗum en jii e nder leƴƴi goɗɗi ɗi kala ko kewi e nder leydi ndi e caggal leydi ndi haalate koye ɗemɗe niniji goɗɗe. Ene gasa wonɗo haalate e Pulaar kono ɗum yaajani, ene gasa won radio ji men kaaloji ɗum kono ɗum yaajani. Ne tawno hande il faut pamen gueɗe gotel, yimɓeɓe ko portable uji men goni radio ji men, ko portable uji men goni télévision ngaji mumen. Sabu ɗum kala mo jiiɗa ko nana dogdogna, hay goto ala mosel e ɓosel wawde joɗade e nder galle mum ene yeɓa télé. Ɗum waɗi noon information ngaji ɗi koye nder cindirɗe ɗe ɓe ƴewata ɗum. Ɗum waɗi noon sa ƴeewi kala télévision hande ko digital, koye monde digital gonɗen. Télévision foof ene jogui page Facebook, ene jogui page Instagram, ene jogui page uji e nder sengoji laylay rendoɗi kala. Wadde noon ko ɗum woni ko jomumen paami. Hande hay radio ji ɗi gandanɗa hoorema ko radio ji dernière génération, so tawi e nder studio ji mabɓe jiyata hen ko caméra ji, so tawi ɓe mbaɗa émission ngaji mabɓe aɗa wawi heɗade ɗum e radio, kono kadi aɗa wawi yebde ɗum e télé. Wadde noon ko ɗum woni ko jomumen paami. Ko ɗum waɗi noon mboɗo yiya hunde hewde ene waɗe négligé ɗo banggue kabaruji e nder rendo men, te wonɓe e nder men nanata français, nanata wolof, nanata so lutti ɗemgal neniwal ngal woni Pulaar o. Te ɓe eɓe poti andude ko dogata e nder leydi ndi, eɓe poti famde ko dogata e nder leydi ndi, eɓe poti humpitede ko dogata e nder leydi ndi. Hay sino so tawi humpito ngo nana e nder radio ji men, nana e nder téléji men, kono noon e nder site uji men, e nder seenuji men YouTube, ɗum no foti wawde wonde. Guila puɗɗiɗen arde hen noon fa tabarakallah machallah, en jii yoga e yimɓe nana mbaɗa ɗum, en jii kadi yoga e yimɓe change uɓe chaine uji men mbatti wadde ko mbatten ko. Mawɗo goto wi kam wonde Ahmadou mbiyominama, o wi kala kaɗa waɗa wat ko moƴƴi. Ne tawno ko moƴƴi ene ñembe, ko boni ene ñembe. Mbimi ko gonga. O wi ɗum noon wadde wat ko moƴƴi beela aɗa ñembe. Sa waɗi ko moƴƴi keɓa hen baraji. Sa ñembama e nder ñembuɓe ɓe kala ɗo ɓe pecci baraji, an baraji ma a feccete hen. So tawi noon wonde yimɓeɓe ene ñemba e ma, keewal mabɓe no wawi fodde ni fof ko noon baraji ma potata hewde. So tawi a waɗi ko boni kadi koko ñembete. Ɗum waɗi noon kala ñembuɗo e ma bonande, so heeɓi e bonande ne andane a feccoto hen. Ɗum waɗi noon kala ko waɗa wat ko moƴƴi. Sa waɗi ko moƴƴi a ñembama tan ko belamma eɗo banggue aduna,
kono kadi ko gartam e bange laakara wadi non gol kongol ene doga e am so tawi mi wadi mi nyambama ene wonana mi fartange sanne kono non paamede wona jogade mi humpito paamede wona wawde mi ko mbaden mi ko journal firtude me pular walla président de la république haala mi firtude me pular walla goddo e goddo haala mboda andi dum do rendo ngone harujini hen e be poti wawde andinede dum don mi firtu dum taw koy bangi demgal nini walgal wona jangdam yettido on wona gandalam yettido on ala ko kiramam tan yettido on hirande leñol ngol e hirande demgal ngal wadi non yoga hen paami dum nana cengi e der Tiitoonde TV ha wobbe ene gitta profilaji men ne bada hen Tiitoonde TV yoga hen kadi ene nodda en téléphone aji ene bada en encourager yoga hen ene bada en vokkuluji ene bada en encourager kono non kadi mi wawa wonde do boda hala taw mi jarnani compte kujam di jogimi kala vidéo mo banmi dumen mi neldo dumen lien somi salminani jomumen kaɓata wattude am message somi jabtima somi jabtaki e nder ɗiɗon message uji fof e hewde hatta jomumen foddeji mumen ɗe poti wadde ɗe nano mbaɗa ha timma wadde noon alay saago mi yafno on e message uji ɗimi dañata fartange wawde lirde beele mboɗo jabto e kadi message uji ɗi gandanɗa hoorema vraiment jomumen ene gasa taw ko hajuji mumen joguino e am mi heɓani lirde ɗumen sakani mbele mi anda mboɗo wawi ha joni wadde ko jomumen jiɗi ko walla ala mi wawa wadde ko jomumen jiɗi ko won wiyoɓe noon mbele ko faadu almuɗo omo yaari fannuji kala kala fannuji ɗi jarumi ɗi foof hay hunde en ala ko mbawmi hen mi etoto tan mi tawro ko ekkare addata wawde façon message uji foof mboɗo yiya e commentaire uji heccanki jimi ko message goto waji goto no windi o wi wonde mi meeɗa yiide journaliste baɗo hono ni henna wadde noon mo wona journaliste meeɗa rewde e journalisme so fondama wonde e journaliste yo andu wonde wonko waɗata hay sino so tawi on woni koye ŋinjamo won yitere nde o dardatamo sababuni wonde mo dardamo yitere wonde ko jaydiyenke ɗum noon firti wonde ko a ɓeydat sababune goto mo gandanɗa hoorema jiɗɗomo o yo tagi darade e dadade e sirguinade gam temedere añɓe ma ne tawno yidde foof e dahmude yiɗede woni ko weeɓani ɗum waɗi noon e nder fannuji ɗi fof eɗen garda toon fannuɗo banggue tindi taw koye ɗemgal pular en batti ɗum wadde e nder chaine men he fannuɗo banggue aussi ko gandanɗa hoorema en ɓooyani no wadde ɗum suivre ko wayno football wonano ko men kono joni watti wonde ko men ne tawno hewɓe batti nodduɗen mbi wonde aha eɗe an aɗa adda information ngaji e fannuji kewɗi kono to banggue sport a addata battuɗen ƴettude haaju men hammuji men fof mbaɗa ɗum suivre so jii guiram ɗen mbayni on gandat oɗo exactement wona ɗantoɗo jamma saabu ɗum wonko donotoɗa an e ɗoygol gasat ha laaɓa car kadi e fannuji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema ɗi jiida e ɗum ɗon yaltude so tawi woodi ko kewi koye ɗemgal gongal jalten mbaɗen chronique ɗum noon ene fayna yimɓe hewɓe walla yimɓe hewɓe ene mbasa andude saabu ɗum eɗen gandi buse so yalti tan koye ɗemgal jolfeere walla e ɗemɗe goɗɗe ɗe jiiɗa e ɗeɗon ɗemɗe taw ni ene gasata ha joni waɗɓe ɗumen ɓe ko wiyoɓe mbimi ɗum waɗi noon so tawi hunde nde waɗi hayso koye ɗemgal gongal en ƴeewat famminde yimɓe ɓe taw koye ɗemgal liniwal ngal ne tawno famminde yimɓe ɓe ko rentinde ɗumen e ɗum ɗo fotani waɗede ko ɗum woni ko woni ɗon sababune wonde sa yi hunde yalti ene haale journaliste uji jayndiyankoɓe gari ene kaala hen téléji ɗi e radio ji ɗi kaali hen ɓe jiiɗi ko yo filfilto nder windere nde yimɓe ɓe tina ganda so tawi ko moƴƴi ko goɗɗo si yi ñamba hen so tawi koko boni ko goɗɗo si yi reeno ɗum waɗi noon kala ko wawi wadde kala ko wawi kewde so tawi ko agression walla so tawi koɗo banggue moƴƴere walla so tawi koɗo banggue bonande kewɗen ko addude ɗum batten ɗum e ɗemgal niniwal ngal mbawen famminde yimɓe ɓe ɗum ɗo de ko ni woni ne kewi ko ni woni ne kewri te ne tawno so tawi wonde aɗa rokka yimɓe kabaruji yata ko kabaruji baɗi fiable so wona ɗum so tawi a rokkiɓe goho wonti fenade a rokkiɓe ɗiɗi woni fenade a rokkiɓe tati woni fenade so ɓoyi seeɗa hay goto heɗata kom wadde noon so tawi aɗa rokkiri information ngaji yata jogui source uji laaɓɗi très important ɗum waɗi noon kala ko eɗen mbaɗa walla ni so tawi hay si noon keɓani hen ko laaɓi en mbiyeten wonde ko ɓe mbi
ɗon woni source ma so wonti fenande ko joomu men kono wona an nde tawno koye dow haala men tan ɗon woni ɗo mbasida kono noon gueɗal gongal keddigal ngal so tawi oɗon jiiɗi heddiɓe ɓe mbawa arde tawta en eko mbaɗaten ko e nder site uji goɗɗi ɗi on tinnoto e mabɓe tinnade e mabɓe wona noddude ɓe ɗe neldaɓe crédit ji wona noddude ɓe ɗe neldaɓe kalisaji ala seeɗa mo joguiɗon o so tawi ka joguiɗo magasin walla so tawi ko entreprise joguiɗa walla so tawi wonde ko commerce mbatta kala hen ko mbawɗa wadde so tawi goɗɗo banggue hunde fonde ɓanginede ar mbaddon buhal seeɗa hamme seeɗa naata service commercial kanko e nder vidéo ji makko ɗi hewde view ji e famɗude o watta nanandema hen janggo e jam ko ɗum goɗɗo yiyata kañumne wawa arde wiyo wonde aha minnene fat mi waɗa ko oɗo waɗata ko nde tawno so tawi o waɗi o lutti waɗi firti walla komo dañi hen jencude ɗum waɗi noon ononne on garat jaggodiren juuɗe nde tawno ko juuɗe ɗiɗi codirtena laaɓa onon hande joguiɓe publicité ji foɗɓe waɗanede publicité ji kono a yiyat ɓiɗɗo pullo jogo publicité yawa vidéo ji DJ du ɗi yaha nawoya ɗum banggue goɗɗo so to arino e DJ du ma DJ du heɓ hen ma jomum heɓ hen kadi ɓe yimɓe ɓe jiiɗi nana ɓe ma mbaw nande ne potiri wawde nanirde ni e nder oɗon tuma so tawi koɗo banggue publicité banggue concert publicité banggueji goɗɗi waye mariage walla ko nandi hen eywa dans ce cas tawa ko joɓata ɗum ko ma wot ko heddi e ko ponnoɗa yoɓoyde goɗɗo o ko heddono ma heddono leñol ma ɗum ko gueɗal kono noon yaade to goɗɗo o ɓuranimi fuuf e addude ɗum e men ɗum koto banggue sponsoring woni sponsor hande téléji ɗi jiiɗon ɗi foof ko sponsor uji jogui ɗumen série ji ɗi jiiɗon ɗi foof ko sponsor uji jogui ɗumen sponsor walla partenariat ko gagnant gagnant an baɗowo hen ko mbatta hen ko ɗum wawi jibinandema ko ɓuuri ɗum kono enen ne tawno Elage Baba Mal wi eminare e yondikinare koye bone leñol eɗen jaawi yondikinade sababu ne wonde so tawi neɗɗo heeɓi kono fuɗɗi hewde guite mum waɗi jowel tan wiyata wonde ko yoni haysino so tawi mi ɓanginani wonko Allah rokkimi woɗa e wurde hen hami maya woto ƴeew an wurde hen ha maya ƴeew so tawi a maayi ko ɓesguma fotata wawde ronde koko ɗum ɗum noon addantuma liggade e wasde tiggade ha mbatta gadde waare ɗum ko gueɗal saabu ɗum wonɗo neɗɗo tonnoto wona ko ñamɗa ko liggotoɗa ala a ƴeewat liggade jencina jogoɗa compte banque uji ma so tawi wonde a yeehi ɓesguma wasa wonde tumuranke ɗum ko gueɗal ɗum noon on tinnoto garon mbaɗon sponsorisé seenuji ɗi mbawon yaadude mabɓe walla gonen hen partenaire uji e nder on tuma walla ni wonne hen gona hen actionnaire uji gaddon expérience mon jomumen gadda expérience uji men ƴeewon wadde ɓamtude leñol ngol saabu ɗum ɓamtude leñol wona ittude ujunnaji nogas dokka ɗum DJ du walla guitta ujunnaji sappo dokka ɗum DJ du ala andinɗo DJ du andin DJ du ɗo fotata wawde rewde ha liggo heɓan hoore mum ujunnaji nogas DJ du so tawi andina goɗɗo o ko on solidarité mbawten wadde mbawen yettade ɗo jiɗɗa yettoɗo saabu ɗum eɗen mbiya leñol so daɗama hattorto ko golle walla gandal kono wona haala meha en jaɓat janggude walla jaɓen gollade kala hen noon mo jangde kam hay goto wata SAP saabu ɗum gueddi hakkille wi ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata sabu dude guddata kono noon sa yeehi ha andi wonde a wawa nawdude golle ma e jangde ma wat feere mbaɗa concentré o golle ma golla golle ɗe poɗɗa wawde gollirde ɗum ni mbasa wadde hen feñayagal beela golle ɗe ne mbawa yencinandema kala gollal bawgal wonde noon y a pas de sous métier kono noon kadi holko tagui téléji men e radio ji men e seenuji men ɗi joguiɗen ɗi mbawa jogade ampleur mo foti wawde jogade ampleur o hande ɓe koɓɓe Allah rewni kopporeje e juuɗe mumen ɓe woni wiyeteɓe ko kañumen goni sernaɓe ɓe e wiyeteɓe ko kañumen goni politicien ji ɓe ko ɓe jogui hande ngaalu leydi ndi ɓe so tawi joguima événement ji walla joguima programme uji men ɗe mbaɗata ɓe jahata koye gaynuɓe golle ɓe guitte million ngaji ɓe cottu ɗumen ɓe gacca ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni wonɓe wadde taƴanka bilanka pour yidde wonde walla yidde wawde wurnude hen galle mum ko ɓen ɓe noddata ɓe guitta million ngaji ɓe totta ɗumen ngam yo ɓanginanɓe gueɗe mabɓe tawa noon eɓe poti
soytude coyle mabɓe eɓe gacci coyle mabɓe ɓe jaha ɓe cotiya coyle janane gila noon ɗo banggue politique ha e ko nandi hen ko noon woni ne sifori par ce que yiyat politicien anda oɗo mo yadata o ene jogui site walla ne jogui scène zappo ɗum yaha addoya goɗɗo an noon mbiya wonde ko développement leydi ndi walla ko développement nokkuma jiɗɗa sa yiiɗi développement nokkuma eɗen gandi demal fuɗɗoro koye less tepere jomum ɗum ko gueɗal kadi ɓe dutti ɓe jawi journaliste uji men ɗe jogui ɗen ɓe jawi animateur uji men ɗe jogui ɗen ɗum wona kamɓe tan hay kamɓe e nalankoɓe men ɓe kañumen e koye men yoga hen koko jawi ko jogui ɗen ko nde tawno a invite nalanke o wiya watta déplacé ara tawma ɗo gonɗa ɗo jewita politicien o wiya watta déplacé ara ɗo tawma ɗo e nder oɗum tuma sababu ne wonde wiyata wonde koko yawma haadi a wona organe mawɗo ko an foti tawde ɗum kañum fotani tawdema an aɗa wawi tawoyde ɗum kono noon so dañi occasion kañum ne yo tawe oto ñale waso oto ɓirdugal waso ko noon waɗi wayata kono hen sahaji ni an e hoorema a foɗon to yidde tawoyde ɗum waso hokkudemo accès wima wonde koko jaggi janggo e jaam jiya ɗum e nder organe goɗɗo ene haala ɗemɗe niniji goɗɗe ene fammina yimɓe woɗɓe tawa noon ene ɗacci yimɓe woɗɓe ɗumen ko woni ko caggal Allah e nelaɗo muɗum son ƴeewi par exemple Tiitoonde hay nder élection ngaji ɗi ine wayno en jaadani e hay goto pour ya wona caméra ji donc alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jogui hande caméra ji ɗi gandanɗa hoorema kala ko caméra ji goɗɗi mbawi filmude ene mbawi ɗum filmude eɗen jogui lumiére eɗen jogui aussi technicien ji ɗi gandanɗa hoorema kala vidéo ji ɗi mbaɗɗen jomumen jooɗo montu ɗumen hon hojom enen koye men eɗen mbawi montude ne pelliɗen yidde ɗum nde par ce que enen e koye men eɗen gandi ha ɓecce jamma eɗen mbawi yidde information pewnen information nannen ɗum tagui en janggo montage ha mbawɗen ɗum kala vidéo mo jiiɗon nannoɗen koko monta ha feewi e sa faami kala ko fonno yadude hen ne waɗa hen ha feewa ƴettere ko temps par ce que ɗum ko temps namdi ballodiren noon surtout e abonnement he kadi onon sohlaɓe ɓe les hommes politiques onon nalankoɓe ɓe onon yimɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah rokki daraja darjuɓe yimɓe andaɓe mbaɗe feere jeccitoɗon seenuji fulɓe ɗi mbaɗe feere jeccitoɗon radio ji fulɓe ɗi on ngala ko ɓuuri fulɓe mayen gattu noon e kabaruji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi information ngaji ɗi poɗɗen tottirde kadi analyse uji ɗi poɗɗen wawde wadde taw noon koɗo banggue aya o wasa wonde voix off so Allahu lamɗo haaji ne tawno wonko paraten leñol ngol ɗum noon so ari tan ma leñol ngol welto kono noon gam ɗum wawa arde alay saago tinnoɗen goto men foof jagga jungo mum ha Tiitoonde jogo 100 000 abonnés heɓa trophée o jungo mum ɗum no wawi wonde par ce que presque en mbaɗi décroché 50 000 abonnés ɗum noon eɗen jarna hen fulɓe eɗen jetta hen fulɓe no fewi kono abonné ji men wonɓe e sengoji goɗɗi ɗi Facebook alhamdulillahi rabbil alamin oɗoni jaare e 80 000 abonnés page dijeru mbaɗe feere onon foof ɓabbitoɗon garon ga hen e YouTube mbaɗon hen abonné onon wonɓe toon to TikTok oɗoni jaara e prix de presque 120 000 abonnés ngare onon foof naton ƴewon ko woni TikTok ƴewon ko woni YouTube ko onon Instagram aussi la même chose 7 000 abonnés nan toon ngare so ɗum ɓenni onon compte kujam ɗe joguimi ɗi won yoga e mon wonno ene nelde lien ji so ngari jeeɓa tan lien ji ɗi ɗon e ɗon para hen ala lien ji ɗi naate e nder YouTube he jeeɓon ɗum hen ke mbaɗon abonné ɓoƴƴon e cloche de notification o saɗa waɗa abonné ko hono ni bindol boɗiyol ngol ɓoƴƴata ngol ɓawla ngol yaltinanma cloche woni hulde wotere hulde nde ɓoƴƴa hen yaltinanma kulɗe tati hulde wonde dow ɗi diidi ɗiɗi takki nde ko nden ɓoƴƴata wona wonde a waɗi abonné e dow succès kono so tawi a ɓoƴƴi e abonné o tan waɗi abonné a ɓoƴƴani hulde nde so tawi mi nanni vidéo sa natani e nder YouTube a wawa yiide ɗum kono so tawi a ɓoƴƴi hulde nde a waɗi activé cloche de notification o ɗum noon kala vidéo mo nannumi ne message uji ma WhatsApp gardata ni ko hono noon ardata walla ne message uji ma texto ardata ni ko noon woni ne ardata e portable ma a yiyat automatiquement tinnoɗe hen wadde commentaire nde wonko contata mbaɗe commenté
wadde like wonko kontata mbaɗe like wadde partager nde wonko kontata mbaɗe ɗum ɗon te ko hono ɗum ɗon tagata ni nalankoɓe men softude e nalankagal ngal softude wadde vidéo ji men ena nana kono kala nalanke baɗɗo vidéo dépasse yen plus de 400 000 vidéo o naata fodde hitande jomum dañata 20 000 vues eɗen gandi so ɓoyi seeɗa mbiyata wonde ko ɗum jarani kadi goppe partage am waɗam ɗum envoyé vidéo no wodiri ni ɗum moƴƴani par ce que so nde neɗɗo waɗiri vidéo mum ha wawi wadde vidéo jiiɗa ɗum welma aɗa andi ɗum ko liggey mawɗo ɗum noon haadi ala ko mbawɗa yebtude ɗum wat feere naata youtube kam jeeɓa toon vidéo ɗacca hen commentaire ma mbaɗa partager lien o c'est très important bandiraɓe musidɓe on jarama soko windaɗo abonné ñoƴƴuɗon windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumonmi